e nder tumbere Nouakchott lamorgo Mauritanie seppoji rewɓe waranaɓe worɓe mumen teska kono ko toppitiɓe kisal battidi sardeɓe e sagdeɓe nangle kewɗe mbaɗi oɗo debbo noon ko baranaɗo gorko muɗum holliti so ñawore waɗaka ɓe duttata ko caggal e ɗin seppoji. tuggude nde en duuɓi capantere e kelga ha joni jamma e ñalawma minen jaaha sufa e kikiɗe minen namdo lowmo hol yimɓe ɓe gori min donki dañde leeɓe ɓe mbaɗa tan ko mbadata ko amude beleɗe minen min nami ko ñawore min sohlani kalis min sohlani haydara ala min kuɗani hen haydara min kuuɗi ko Allah e nelaɗo Allah ɗomin daadi ɗo so heddiɓe gaari komin rendoɓe ɗo police o police en ɗoɓe goni komin lokkitoɓe walla ka bonnande daro min natti huldeɓe on jaggaɓe hen amin jetti Allah e nelaɗo ko ñawore min ñaagui kadi min kuɗani lamɓe toɓe jiiɗi fo yoɓe kanmin kono hande ɗo min mbala fof min mbaɗat so bedda min keeɓi min kaalat so dormare min keeɓi min kaalat so dindiral galle kadi min keeɓi min kaalat min amin jetti Allah e nelaɗo min jatirani hen caggal ko worɓe amen mbara so neɗɗo serdama e joom galle mum serdama e guiɗo mum to darde yonti fof ko dari. Deppoji kadi goɗɗi mbaɗi e yogue e guure Mauritanie gonde e nder wertago leydi ndi gam hollirde mette mabɓe e ɓeɗo koninkoɓe yargaɓe jamma nogas e jiɗiɗi jofi nogas e jeetati lewru sappo e goho ɓuuru. Wada mbiyete babam ko hen wara 28 novembre nenam hewno ardi nenam noon sankima mbawi yafat hande mbawi yafat janggo min gari amin kaala wujjaji amen e jiddiɗo amen e piya amen ɓe ƴetti dawaɗe ɓe jiddiɗo amen ɓe ƴetti cabude pompa yimɓe pour yimɓe padɗo ndiɗo leydi so wiyama paral men hen paral ala hen minen e oɗo ñalawma min jejjitta ɗum ha abada min goppani ko mboɗo woni cowiɗo jibini ko jaggal joom galla yimɓe ɗiɗo funeɓe gorko indira bamum rokka inde bamum debbo rokka inde tano min mbawa weltade e 28 novembre jamais. J'ai pas pu continuer parce que j'avais le cœur plein d'amertume. C'est pourquoi il y a eu cette épreuve. Oumar El Hadji Thiam, Nouakchott, RFI.